Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine ma, ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe jam, ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke jam Allah ñalle mon. Sikki ala, so oɗo saha yonti, eɗen kewi addude yewtere men. Tawa ko yewtere nde innirɗen jongo miijoji walla toɓɓere nganuma. Toɓɓere nganuma men ko joni joni hoto goɗɗe. Ko babiraɗo goto joom duuɓi jonɗi. Musidɓe tedduɓe, o yehi to cuuɗi men, kanko babiraɗo o woni koye wuro men Teeru, walla mbiyen ni, sen jiiɗi mbiyen woni koye Dakar. O yehi to gure men tokose ɗe, o yi toon suka debbo goto tokoso, o yi ɗum, o yiɗi ɗum, o jarriba e mum, kanko babiraɗo o ko kewɗo haalis no fewi. E ngan sanga nde o yi suka debbo o, suka debbo o ene janga école, taw ko école tokoso, woni mbiyen école fondamentale. O yi suka debbo o, o yiɗi ɗum, o jarriba e mum, o namdi jungo mum, o rokka suka debbo o, o humani ɗum. Suka debbo o holliri kañum añanimo, kono yiɗi ko janngude, yo ɗaccano jannguri. O wi kanko ne o añani suka debbo o jannga, omo ɗacca suka debbo o jannga ha gayna jangde mum, ɓe mbaɗa dewgal. Suka debbo o woni toon, omo toppiti ɗum, omo toppi nelda alhaali mum. Ha on heɓi examen fay collège, o rondi ɗum, o addi ɗum e nder Dakar. O ƴeewi école, école aji joɓeteɗi walla mbiyen école aji privé. Tawa kadi ko école aji ɓurɗi ngarɗude e nder Dakar, o suɓi ɗin école aji, o waɗi toon on suka debbo. Kala lewru mayndu, omo yoɓana suka debbo o jangde mum. E kala saha kadi ko suka debbo o fof yiɗi omo waɗan ɗum. Debbo o jangi hakkille o ne faafi. Ni woni suka debbo o heɓi baccalauréat, o ƴeewani ɗum bourse, o neldi ɗum to dowlaji ɗum Amérique yo janngoy toon. On yii to dowlaji ɗin Amérique ne janngoya toon, kala lewru omo yoɓan ɗum jangde mum, e kala saha kadi omo nelda ɗum haalis nguura mum. Saha fof omo haaldanno e mum, so fini subaka ko adi ko one dawa o haalda e mum to banggue téléphone. So yeehi ha midi o jippima o haalda e mum to banggue téléphone. Jamma kadi ko adi koɓe dano ɓe mbaɗan ɗanniyankoɓe ɓe gondano e mum kewi wadde ni ɓe jewta ko juuti ko adi koɓe lelo. No Allah waɗata suka debbo o woni toon ko juuti, fuɗɗi ma taw andude gurdam Amérique naaɓe, fuɗɗi wodde ɓe jokkodiri toon, jam fa naati on paami musidɓe tedduɓe. O watti saha gorko o ne haaldanno e makko laabi tati, ɓe mbatti haaldude ko laawol gotol. O wi ɗum wonde jangde nde ne heewi, golle maɓɓe ne keewi, o wawata haaldude on kala saha, ɓe mbatti haaldude kala 10 heures, o wi ko nden o heɓata pause, o haalda e suka gorko o. Waɗata, waɗata, ha o natti haaldude mum ha laaɓi, walla saha ɓe kalda ko wayno minute aji 2, minute aji 3. O wi omo heewi golle, walla jangguinoɓe ɓe ari, omo kuppa téléphone o, musidɓe tedduɓe. No Allah waɗata, babiraɗo o ne jogino sehil mum goto ɓe gondi Dakar. On waɗi jillu mum to dowlaji ɗum Amérique. Ari e restaurant goto ha yi ɗon suka debbo o ene wondi e gorko kadi eɓe jogui ɓinguel, musidɓe tedduɓe. Omo haalda e suka gorko o, omo haalda e suka debbo o ne haalda e suka gorko mo wondi eɓe ƴetti ɓinguel. O heɓi haqiqa oɗo suka gorko walla oɗo suka debbo ko resdirɗo e oɗo, kadi eɓe jogii ɓinngel, musidɓe tedduɓe. O noddi musidɗo makko o, o haalen ɗum, o wi mi yiga joom suudu maɗa. Wol mo wondi ga eɓe jogdi ɓinngel, mbaɗa sikki tan mataw jamfa koko naati, musidɓe tedduɓe. O noddi suka debbo o, kanko gorko o, haalen o namdi ɗum, gila to on wulanno ha on felliti, wi ko goonga, ko goonga kay, kañum resama toon, dañi gorko mo yiɗi, kañum yinnoma natti yidde, musidɓe tedduɓe. On paami tigi ko jamfa naati. Kanko gorko gonɗo ga o noon, ko ne dokkunoɗo haalis, dewgal ngal ne huma. Omo yoɓani oɗo debbo jangde mum, gila jangde tokosere haa yi to université. Debbo o jooni wi ko natti yidde mo, yo hokku ɗum daande mum, kañum ngol gorko mo yi toon no resdiri e mum. Kanko gorko o noon, o wi ko o woppaani hannde, o woppaani janngo, musidɓe tedduɓe. Namdal men, ko mbele gorko caggal nde ƴamɗa debbo ene jari yoɓande ɗum jangde mum haa geɗe baaɗe ni, haa kala nder ɗum caggal leydi? Namdal men ɗiɗiɓal, mbele ko heɓi maayɗo fof wona maayde saabi ɗum? Mbele wona ko gorko o neldimo dowlaji darɗo yo ya kanko gooto? Nde wonno eɗen nganndi jaaɗo gooto fof ne heewi songeede, mbele wona ɗum saabi oɗo suka debbo songa? Namdal men tataɓal ko mbele o suka debbo ne ene foti jamforade ni oɗo gorko o jamforo ɗum, haw resodira e gorko goɗɗo o wasa haalande ɗum? En namdal men mbattene ko mbele oɗo gorko caɗiɗo woppude dande, omo foti wadde noon walla ala, o foti ko jabru Allah tan o yafodira e on ha laaɓa. Ko onon ñawata bandiraɓe am, weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine ma.